don gay so jinol no way lerde ni kam mado andi kanko kam corona nagade yo Allah yawbe amin wadana en jam enen folbe wadana dum dendagal bibbe adama e bonbe der aduna fof kono non yedande hor mo wona nyande bang wallahi ko wallahi weltima marhaba wadi faayede no baba yini tan yalla rokko leñol ngol tan jam no rokko dum en kadi minenne kanko woni gardido min dewi hen Allah rokka amen min baawi nanadirde e leñol amen nde wonno gonal ina muusi sa woni andama hanti ko fonno suudede fof yaltine ko fonno yaltinede fof ko suude konko Allah walli amen min goni leñol amen min mbawri hamin kebido min kebido alhamdulillah rabbil alamin min jettiri dum Allah min ñaago Allah kadi Allah sawati meden e kala ko ganda horma o rena gondo e aduna he ewa en ji en gedal kam ganda horma e der leydi Sénégal enen gandi ko dum laabadiral berde e defte meden de e sernabe men be wonko okki meden e reftindirde hono ni minen ko dum min gandi dum woni mentalité amen ko mawdo ma okka dum needi sabu minen min jiani e aduna he ko ganda horma ko hol ko neddo yiita e aduna hol neddo farnorto ha mbasa okkude jiknaado ma walla gon poddo wonde mawne foti wonde ko mawne poddo wonde bamma wona bamma poddo wonde ceerno ma wona ceerno ma say grand frère woni idolam woni sehilam woni fofam ko dum woni kanko jabi dum ko dum woni mentalité am ko dum woni needi an allahumma salli ala sayyidina nyaagi Allah non sukabe wonbe ciagal baba male aboujuba tinnude mbaye no men bayini tinnude bade no men badini ngonen neddo gor dum nawten jaarede yeso yo Allah wallu pulaar Allah wallu Sénégal e Mauritanie Afrique aduna fof yo Allah wadane en jam amin ya rabbal alamin